beelamon jamma hire mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe e habde télé Mauritanie wonɓe nder leydi Mauritanie ha e caggal leydi min calmini on ko adi foof mi yetti Allah timmale dow timmal timmini kala ko timmi tabiren kala ko tabbirmo tatta ko saka takka en juulani ar makko ɓurnaɗo windere mo kala ɓuuri ɓuldere e ɓurani muɗum en jetti en jaari jinnaɓe on ɓe sababu wodede ren ɓe ndiyam e jeygol ngule ɓuɓol ha godal daña noon kadi jettirten halfa men to banggue diine aada e dawrugol toppitiɓe ƴellitare e ɓamtare renndo meɗen en garti kadi humnude aadi mo mbadduno ɗen e yontere yewtude nde so tawi ko adani kadi jewte ko fewte gonka renndo meɗen hande noon jaten ko wiyete ko fannu gandal taw koye mbadi jajdi ha tengti yimɓe no gandir ɗum ni ko wiyete ko gandal taw ko yewti kadi banggue science eɗen gandi e nder nde ɗo yontere yewti ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie ha tengti ɓeɗo yimɓe yirlotoɓe ko wiyete ko guesse internet en kawri toon e goto e sukaɓe leydi Mauritanie mbaɗɗo kadi ko hunde mantinde e nder leydi ndi ko ganduɗa winitama kadi jeytama wiyete ko kelle dartol eɗen gandi en dañi biteɗo kadi mataw mbiyen alpha saw no yimɓe pamirta ni woni docteur kesso taw noon ko fannu gandal biyetegal géologie noon haalata ko wiyete ko banggue eddaji leydi gurdam mum e mbadi kuptodinde wadde hewɓe gandi ko docteur Moussa Hamad Ba woni kono men hande nde ɗo yewtere woni le premier géologue mauritanien nder taw ko baɗɗo soutenance mum ɗo e nder leydi ndi taw ko université gonɗo Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kanko jewtiden hande oɗo fannu ko fewte soutenance o kono kadi ma en kaal haysi goye meftande walla mbiyen jubbande ko fewti ko wiyete ko géologie holko ngal ɗon gandal e mbadi muɗum jaaji ko adi nde naata e bundi yewtere nde dokkalmo fartange wawa salminde bandiraɓe yeeɓiyankoɓe e habde télé Mauritanie docteur Moussa bisimilla donc a jarama no fewi mbeɗa yettuma e invitation o kadi mbeɗa yetta bandiraɓe kala e nder leydi Mauritanie saabu guila dañmi diplôme o machallah ko wonɓe Mauritanie ha wonɓe caggal leydi foof ne félicitami hen donc mbeɗa sikki tan oɗo occasion joni ko occasion remercie deɓe wideɓe ɓe jarama kadi duwawuji mabɓe yo hawre amin donc ko wiide tan ko domaine mo gandanɗa hoorema kadi géologie hay sino mbeɗa anduno ɗum guila puɗɗimi ha joni noon no jiiruɗen ni caggal calminali musidɗo men docteur Moussa Hamad Ba joni garten koye mbadi yewtere nde ko adi noon eɗen kaala ko wiyete ko soutenance o walla géologie e mbadi kuptodinde kalten ko wiyete ko cursusma banggue jangde guila puɗɗiɗa jangde ha yetti hande aɗa wiye ka docteur banggue géologie holno nde ɗon jangde yayri eyyi min noon puɗɗimi jangde ko 93 ko nden puɗɗimi jangde puɗɗorimi kadi ko jangde ko to Nouadhibou to wiyete Kansodo école 1 et école 2 fof mi jangui ɗon ha kemmi entré en 6e nde kemmi entré en 6e nde noon collège et lycée fof mbanmi ɗum ko lycée Nouadhibou ko à partir de 2009 noon ko nden kemmi baccalauréat guila nden kemmi baccalauréat nde noon ko ɗo e Nouakchott tan continue ko ɗo mbanmi licence master kono ko doctorat o tan wondi ko joni yimɓe puɗɗi e doctorat mbami noon ko wiyete inscription en co-tutelle manam aɗa wawi inscrivade ɗo e nder Mauritanie taw kadi aɗa jogui e caggal leydi université goɗɗo taw gandanɗa hoorema ma wawa wadde toon recherche uji ma donc on université noon ko université biyeteɗo université kadi Yaya de Marrakech on ko Maroc woni wallah ko ɗum woni banggue jangde nde guila Nouadhibou lamorgo faggude leydi Mauritanie ha yetti ɗo e Nouakchott ha yetti toon to Kanakiri Maroc toon jangde nde ko toon yaari hande noon kalten ko wiyete ko banggue géologie ko gandal kalol ko wiyete ko banggue eddaji leydi e mbadi kuptodinde walla ni gurdam leydi tan d'une façon générale no yimɓe pamirta holko woni ngal ɗon gandal géologie eyyi Seydi Diop cikkumi a fuɗɗima hen ko no mbiɗani ko noon ɗum ɗon woni géologie ko fate kaaƴe e leydi ɗum noon géologie noon jangde muɗum fuɗɗi ko guila nde Allah tagui leydi ndi subhanallah guila Allah tagui leydi ndi ha fawde hande to gonɗen saabu won jamanuji waylo keewi e nder leydi ndi donc e nder géologie noon hande eɗen jogui technologie mo gandanɗa hoorema bawɗo jangguinde meɗen ko guila leydi ndi fuɗɗi ha ñalawma hande to gonɗen ɗo ɗum ɗon géologie noon ko oɗon banggue yaari kadi ne heewi domaine aji ne heewi ko wiyete volcanologie no wiyete séisme ko wiyete géophysique ɗum fof ko gandanɗa hoorema domaine uji gonɗi hen donc mbeɗa wawi hokkude yeru kadi mbaɗo no gandal biyetegal paléontologie saabu hande eɗen gandi ko wiyete dinosaure uji e meeɗin wodde nder aduna kono hay goto e meɗen yiyani ko waɗoɓe ko wiyete paléontologie ko ɓeɗon mbaɗi découvrir paléontologie woni janguittoɓe ko fewte eddaji leydi dinosaure uji kadi ko fewte kulle mawɗe ganduɗa godino ko adini garal yimɓe ko nande ɗiɗon sengoji voilà donc so wiyama joni âge duuɓi dinosaure ko 66 millions d'années fewde hande donc ko science tan waɗi men dañde fartane wawde andude dinosaure uji ɗin godino donc fatte géologie e nder Mauritanie ɗum kadi ne yaaji saabu Mauritanie ko nokku gandanɗa hoorema to woni ɗo
eɗen mbawi wiide kaaƴe gadiɗo e nder aduna o fof ne jiite ɗo e nder Mauritanie. Donc ɗen kaaƴe e tubakore wi ɗum ko archéen. Donc archéen sen ƴeewi ɗum tan ko hedde ujunnaji 3 million ngaji année. Donc hunde gandanɗa hoorema ko ɓooyi o ɓooyi. Donc ujunnaji 3 million ngaji d'année ɗum ɗeɗon kaaƴe eɗen jii ɗum ɗo e nder Mauritanie. On nokku noon ko nokku gandanɗa hoorema kadi ko fate ngalu kadi ngalu leydi yitama hen ko heewi, ko fate fer, ko jamde, ko fate or kanŋe, ko fate uranium, ko fate platine, ko fate chrome, fof noon ne yiite nder ndi leydi gandanɗa hoorema voilà ne yiite ndi leydi gandanɗa hoorema wiyetede archéen. Kadi ko yimɓe il faut kadi ko paama kadi archéen gandanɗa hoorema kala ngalu yiitetede nder leydi ko plus de 90% koye archéen woni. Manam hay sinno ngalu ene woodi leyɗele goɗɗe gonɗe e nder Mauritanie ɗe ko 10% tan e ko wayi noon. Donc 90% e nder aduna o fof yiita koye nokku biyeteɗo archéen walla terrain ji biyeteɗe archéen walla leydi wiyetede archéen ndi mo kalmi ɗo ndi. Sabu leydi ɓurdi heerade banggue jamɗe ko abbiti ɗin fannuji. Voilà ko noon. Kadi ko yimɓe yo paam kadi en fonction kadi ko neɗɗo ɓurata sohlude. Sabu hande sa yiɗi ƴewde to pétrole woni to gaz woni a wawa yaade ɗon kadi sabu pétrole et gaz kañum wonen koye leydi wonde wiyetede leydi sédimentaire wiyete koye bassin sédimentaire woni kette gonode nder ndiyam surtout kadi ne wawi wonde nder ndiyam ne wawi wonde nder ndiyam comme kadi ne wawi kadi wonde nder channel. Donc ɗum woni langage technique biyeteɗo offshore et onshore. Donc hande machallah leydi ndi eɗen poti exploitude gaz et pétrole e hakkude meɗen e Sénégal. Ɗum fof ko gandanɗa hoorema nokku gonɗo leydi wonde hakkude meɗen taw koye nder ndiyam hakkude meɗen e Sénégal ko ɗon gaz o e pétrole yiita. Donc hande accord uji fof signama joni ne wawi wiide tan ɓe goni koye wadde usine aji ɗi en place mais hawrama noon d'ici 23 walla d'ici 2023 walla 2024 ne wawi exploitation meɗen fuɗɗo inchallah. Ko fewti oɗon banggue a haali gueɗe kewɗe to banggue leydi ko wiyete ko kadi ha joni kalɗeɗani banggue jamde aɗani leydi Mauritanie andira ko wiyete ko kadi jamde hettere joni sen kokki yeeru hettere wonde joyrat to banggue leydi onon banggue géologie holno cifortoɗon oɗon nokku? Eyyi oɗon banggue ko nokku gandanɗa hoorema gandunoɗo guila ɓooyi sabu français ji guila indépendance uji suwa aɓe mbaɗano mission ngaji ɗon. Donc won biyeteɗo Pidogo ko on adino yiide ɗum nde yi ɗum nde noon ko mo ruttiti France o waɗi rapport uji makko o wi kanko de won hayre mo yi ɗon hayre nde ko woɗere hayre woɗere ko kanko noon addi noon kanko fuɗɗi noon innirde ɗum socle cristallin de Regueybat. ɗum waɗi oɗon banggue joni wiyete oɗon domaine andama hankkadi e nder aduna fof andi ɗum wiyete wonde ko dorsa Regueybat. Ko nden noon fuɗɗay ko après woni hayre wonde Joérate nde. Exploitation noon fuɗɗi noon ko après deuxiéme guerre mondiale saabu eɗen gandi guerre mondiale o machallah waɗi mayɓe ha heewi kadi ko fate maadi kadi boni ha heewi to Europe. Donc nden alay sago France kañumne par ce que kamɓene ɓe bondirama ko heewi alay sago noon ɓe puɗɗo hankkadi maadude leydi ndi fof. ɗum waɗi noon ɓe lance campagne pour arde exploitude hayre wonde Joérate nde. Donc nde fuɗɗino nde noon wonno consortium biyeteɗo MIFERMA yeehi ha hedde 1984 ko nden hankkadi Mauritanie ƴeftir hen paaruji kewɗi watti ɗum SNIM Mauritanie walla. kono mbiruɗa ni ko hon noon mo haali kadi ko wiyete ko leydi Joérate eɗen gandi toon ha andira ton ko jamɗe ɗe kono kadi si duttima kadi ko wiyete ko Tasias donc jamɗe kono noon ko jamɗe gabriɓe fannu kanŋe beele jamɗe ɗe kadi beele kaaƴe ɗe en jogui fannu mum certuɗo par ce que a yi ɗum tan jiita ɗum koye hayre mais onon joguiɓe karallagal banggue géologie oɗon jogui kutorɗe ha gandon ɗum ko kanŋe foti yaltude ɗum ko jamɗe foti yaltude ɗum ko eko nandi hen holno cerdirton ɗum? Eyyi no mbiɗani ko noon saabu hayre foof ne waɗi nokku muɗum kadi hayre fof kadi ne waɗi to yitete si jiitan Joérate toon leydi ndi fof ko mboɗeeri ndi waɗi ɗum wojjude ko wiyete oxydation oɗon ummi koye fer ummi koye jamɗe hendu fofango jamɗe eyyi ko ɗum waɗata waɗi tan eyyi waɗi tan wayno tan comme no joni aɗa jogui damal sa tista ɗum tan a yi waɗat homat o noon ko e nder leydi wandi jamɗe ko noon kadi wayata kono aɗa andi sa ummimi ɗon a yeehi Tasias joni wona gotum
TASIAS kadi hay sinno ne waɗi ɗeɗon jamɗe kono heewani kono or kange guitteteɗo ɗon o heewi ummade ko wiyete filonji noon gandanɗa hoorema ko montagne on toksol ko kaaɗe tuule tokose gandanɗa hoorema woni koye nder leydi donc a yiiloto tuule ɗe ha gandanɗa toɗe goniri no tulel ngel yaara nder leydi fof ko hen ndewata beetma wawi ittude ɗum kange ɗe mbaɗa procédure ko wiyete extraction a faami mbaɗa traitement pour ittude kange ɗe saabu kange heewani no comment dirais-je no fer wayini no jamɗe wayni heewirani noon donc sa itti kaaɗe ɗe presque ɓuuri hen heewde gandanɗa hoorema ɗum ko stérile wiyete ala kange ɗe ka waɗa traitement ji guitta ɗum sa itti ɗum noon ndendina ɗum mbaɗa ɗum sous forme de lengo koye lengoji ɗi noon ƴeftata aɗa yeeytoya ɗum no kaaliɗa ni mo haali ko wiyete ko banggue jamɗe yejjitta ko wiyete ko phosphate eɗen gandi hay leydi Mauritanie waɗi no sahaji ɓennuɗi hay sinno suwa wattude ni hutorede kono kam andama eɗen mofti banggue ngaalu ɗum ɗon ɗeɗon kaaɗe kadi holno sertirta e banggueji goɗɗi ɗi eyyi phosphate de kañumne ko ngaalu leydi ndi manam fuɗɗinoma ni exploitede to wiyete Boufal ko saɗa fayi babaɓe hen ko hedde toon ɗum ɗo woni kono gandanɗa hoorema ngaalu ne waɗa tan sahaji ne faye ko wiyete crise aji gandanɗa hoorema ɗum natta marsude donc ɗum waɗi oɗon projet waɗa suspendre arrêta mais ko duuɓi battiniɗi noon Mauritanie ne haala wonde wadde toon investissement ji pour wawde ɓamtude ɗum donc ɗeɗon fof noon ko continuité a faami Mauritanie gonɗo banggue worgo leydi ndi ko toon ɗum woni donc ko wiide tan kadi mataw ha hande ko fuɗɗa exploitede ne heewi kono wonko heddi kadi ha joni kadi sowa taw waɗede découvrir e nder leydi Mauritanie donc mbeɗa andi tan kadi fannuji ɗi no dominaji ɗi no mbawi hewde ni kadi il faut kadi ko toon kadi waɗe des investigations gandanɗa hoorema taw kadi recherche uji goɗɗi ma waw waɗede oɗon fannu e ɗiɗon zone uji kadi pour wawde ɓeydude ko fuɗɗi exploitede e nder leydi ndi no kaaliɗa ni tawde ka karalla hande mawɗo to banggue ko wiyete ko banggue géologie mo haali leydi Mauritanie haalata ko ngaalu mum cuuɗigu won ko wiyete ko jamɗe ha abbiti ɗiɗon fannuji mbeɗon jogui kadi banggue kutorde hono matériel karallagal ngal ganduɗa oɗon mbawi humpitorade ɗum andude kadi nokkuji goɗɗi holko mofte banggue ngaaluji ɗo e nder leydi meɗen no Mauritanie eyyi no woodi kadi ɗo eɗen jogui office mauritanien géologique et minière donc gandanɗa hoorema gonɗo ɗo on kañum ko nder leydi ndi foof ne waɗa ko wiyete prospection pour yiilade andude kadi ngaalu holto wonire nder leydi ndi donc ɗum ɗon fof kadi ne waɗi kadi moyen ngaji bawɗi waɗede hen kadi nde 2003 et 2004 Mauritanie kadi waɗino projet mawɗo biyeteɗo prisme on projet gandanɗa hoorema ko banque mondiale et gouvernement mauritanien kamɓe mbaɗen kalis mabɓe pour wawde wadde ko wiyete cartographie manam nder Mauritanie foof waɗe carte uji e wawde andude to gueɗe ɗe fof goni ɗum noon déjà fuɗɗima kadi ko base woni ɗo donc kadi waɗoɓe recherche woɓɓe ɓe gandanɗa hoorema ne mbawi basade hen kadi pour wawde kadi ɓendinde ko fuɗɗino waɗede ko e wawde kadi andude kadi hol placement ji goɗɗi to gandanɗa hoorema ngaalu ko fate kange ne dañe ɗon walla ngaalu ko fate or ha fate uranium e platine fof ne wawi dañeje ɗon par ce que nder ɗiɗon carte uji gandanɗa hoorema ɓe mbaɗi hen indice aji manam oɗo nokku laabi ɗum ɗo nanɗo ɗum ko ɗum voilà ko wiide oɗo nokku ne wawi dañede kono noon kadi il faut kadi ko waɗete ko waɗene gandanɗa hoorema étude pour wawde andude ko woni ɗon ko tawni yoni walla yonani voilà haalinani ko wiyete ko pétrole jeeyako hen eɗen gandi kadi nokku mo pétrole ittete o hay sinno mi wujja ma seeɗa banggue kadi eɗen gandi gueɗe kewɗe kadi en jaltuɗon hani ko wiyete ko kérosène en e wabbiti ɗiɗon fannuji gueɗe kewɗe en jaltuɗon so tawi exploitama kono noon hande inde nde haalete tan ko pétrole beele eɗen mbawi andude oɗon nokku kadi holno ɗum sifori eyyi donc pétrole o ko ngaalu ngu so mbi kérosène en so mbi gasoil fof ɗum ɗon fof ko produit gandanɗa hoorema transformaɗi eyyi ko transformaɗi ɗin ko ɗiɗon produit wayla koye nder pétrole eyyi kono pétrole so mbi pétrole o ko noon tan exploitirte noon eyyi kañum woni inde nde fof mi heddoto noon ko ɗo mi sowa taw andude tawi noon projet entre Mauritanie et Sénégal o tawa programme mi wadde ɗo raffinerie gandanɗa hoorema taw ne wawi waylude ɗum mi sikkani taw
mais joni kam toɓe jarat ɗo kam ko pétrole o walla gaz o so exploitama noon neddete ko caggal leydi ko toon waɗete ko wiyete raffinage ko nder raffinage o noon hankkadi ƴefte hen hunde waɗe kérosone pour avion ngaji hen hunde waɗe gasoil e produit ji gummiɗi fof gandanɗa hoorema koye transformation muɗum watte kono gaz o noon kam on ko gaz brut woni tan gaz mo yimɓe utilisata o on ƴeftete tan ma taw raffiné hankkadi waɗe nder distribution ji e réseau ji pour wawde alimentude nokkuji mo gandanɗa hoorema signuɓe partenariat e ɗum ɗo pour wawde liggorade gaz o paaɗen hankkadi koye hojomaji meɗen cakkitiɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe aya habre télé Mauritanie woni koɗo men hannde yewtere nde kono mbiruɗen ni ko karalatoɗo biteɗo docteur Moussa Hamad Ba mo ganduɗa hoorema kanko woni géologue gadano baɗɗo soutenance mum ɗo e nder leydi Mauritanie en mbiyat noon kanko woni géologue gadano e Mauritanie Mauritanie jogui hewɓe kono kanko woni gadano kam piilaɗo ɗo e nder leydi men ndi ko oɗon soutenance garanten caggal cursusement scolaire ha joɗɗani duuɓi kewɗi a janggani sababude doctorat o alano ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie holno soutenance o yayri kañum de ko noon tan par ce que soutenance kam namdi tan ko karallagal ma gona katanke no fewi saabu ne juuti saabu fuɗɗade hunde guila 2015 gaynude 2022 duuɓi jeeɗiɗi aɗa wona e recherche ɗum ne juuti kadi namdi ko muñal il faut kadi muñal ngal wona ɗon nde mbawa wadde ɗum saabu enen leydi meɗen walla Afrique de l'Ouest fof gonɗen koye biyeɗen ko pays ji gonɗi en voie de développement donc ko heewi en mbawata dañde ɗum ɗo alay saago tan mbawa ko mbawɗa wadde ɗo analyse uji mbaɗa ka wawa wadde kadi ko caggal leydi tan mbawata wadde ɗum alhamdulillah rabbil alamina kam min Allah waddi kam mo gandanɗa hoorema koye professeur am gonɗo ɗo biteɗo Lo Kalidou ko on wonno directeur de thèse o kadi mi wawa yobdema hen saabu kanko koye relation ngaji makko hande nde mbawmi wadde soutenance oɗo thèse saabu relation ngaji makko nawi kam Maroc nawi kam Canada nawi kam France nawi kam Algérie nawi kam ha Sénégal donc ɓeɗo ɗum ɗo fof ko gandanɗa hoorema voilà ko wettoji gandanɗa hoorema saabu aɗa sohla wadde analyse tawa wawa wadde ɗum ɗo ko banggue goɗɗo mbawata wadde donc ɗum waɗi noon hunde gandanɗa hoorema nde il faut ko patience wona hen patience woni hen kadi nde namdi kadi doole seeɗa gandanɗa hoorema ko finance ngaalu saabu doctorat il faut ko mbawa joganade ɗum financement nde mbawa wadde ɗum kadi ko famminde tan kadi hande hay sinno jangde nde wonata koye français kadi ma mbawa kadi anglais no fewi saabu min mataw e chapitre uji ɗiɗi e nder thèse o pratiquement ko en anglais rédigea donc saabu hande recherche o domaine o ɓuuri yarude ko anglais hande ko anglais ga wawi dominde aduna o foof kala kaɗa waɗa recherche que ça soit scientifique il faut ko mbawa anglais saabu hay sinno aɗa waɗa des publications koye anglais mbatta ɗum ewo mbaɗo doctorat joni noon avant waɗa soutenance il faut ko waɗa publication donc sa wawa anglais ma dan hen caɗele no fewi ko wiide tan kadi hoto décourage yimɓeɓe saabu min nde puɗɗimi nde ko anglais élémentaire tan joguinomi komi waddata hen tan mi winda en anglais mi totta yimɓe corrigane kam ɓuurɓe wawde anglais corrigane kam ha ɓen so gani corrige mi nawa ɗum to professeur uji mbawa kañum en kadi corrigane ndemi fuɗɗo neldude ɗum e revue ji ɗi donc alhamdulillah nde mbaɗami thèse o nde kam mi dañi publide article uji ɗiɗi e gandanɗa hoorema e journal uji gandanɗa hoorema international uji won article goto publie ɗum koye arabian journal donc article keddiɗo noon publie ɗum koye african journal noon ko journal gandanɗa hoorema toppitiɗo ko fate géologie fo e nder Afrique on journal hande woni ko Angleterre ko anglais ji jogui ɗum saɗa nelde ko toon neldata ko kamɓe noon jeera ɗum pour wawde publiandema article o voilà kono ɗiɗon revue ji woni ɗeɗon jayde bindeteɗe holno jokkodirta e maɓɓe ha mbawa publide hen ko waɗira tan pour étudiant ji walla ala ko neɗɗo binduɗo bindande fate science foof ne wawi wadde ɗum nder hen e kañum joni ko binduɗo bindande ko fate science foof donc revue ji sa ƴeewi tan internet a ƴeewat sa cliquer tan revue ji ko fate domaine ma yi hen ko heewi joni noon chaque revue noon ne jogui style muɗum donc ɓe mbima par exemple saɗa yiiɗi minen min publianma ko ni bindirta il faut ko l'erreur o ni donc anne kadi il faut ko mbaɗa koɓe mbi ko ɓe mbawa publide donc kamɓe joni soɓe publie noon article ma kamɓe ɓe jeytat ɗum min joni article ɗum mi publie mi ɗi mi hokkiɓe droit ko kamɓe jeytat ɗum a faami so wona noon copie ji moɓe dokki kam mino ko kamɓe jeytat ɗum sa sohli ɗum a sodat ɗum
sur le net a waɗat hen carte ma bancaire coda journal uji ɗi après mbawa noon utiliser ɗum ko noon publication lorori to banggue kadi ngaalu ganduɗa hutorade gam wawde yaade ɗeɗo leyɗele foof beele ko leydi Mauritanie hokkuma bourse walla ala kala hen leydi jaaɗa saɗa yaaha leydi gondi ko ɓeɗon mbaɗatma feere no jaaruɗa donc o question ko question gandanɗa hoorema mbeɗa fanno ɗum e Allah waɗi kam nde puɗɗimi nde première année yam nde ko ambassade de France hokkuno kam bourse mi dañi waɗede 6 mois e nder Maroc donc on bourse ko ambassade France aɓe kewi hokkude bourse ɗi gandanɗa hoorema wonande Mauritanie naɓe janggoɓe ɗo pour beetema mbawa yaade banggueji uɗi gam waɗoyde toon recherche uji men ko kamɓe gadino hokkude kam bourse kono ko heddi ko noon kala mbeɗa yaaha mbeɗa voyage ko moyen ngaji am presque mbaɗatmi hen bandiraɓe tan e an moyen ngaji voilà donc mi waɗa hen mi yaaha mi voyage ça dépend noon comme kadi wonde toon kadi weeɓani mi yahat kewmi yaade tan mi waɗa toon lewru walla lebbi ɗiɗi mi arta ɗo e Mauritanie kadi ko mbawmi wadde ɗo mi continue ɗo hami dañi kadi opportunité ruttoyade mi wawa kadi ɓendinde ko puɗɗinomi wadde ko guila 2015 ha 2022 foof aɗa jokkodiri ɗiɗon professeur uji kala kaɗa waɗa hen foof saɗa fofto hen saaji kadi foof oɗon jokkodiri ɗiɗon fannuji aɓe ndeynima ha mbima ko ni ha yetti oɗo ñalawma joni wallah eyyi ko noon par ce que professeur uji ɗi kadi no mbirumi ni géologie no heewi fannuji ni mon fof kadi mon fof ne jogui ko waɗata hen donc hawnani ni saɗa mbeɗa waɗa hunde mi totta ɗum directeur am de thèse walla co directeur am de thèse gonɗo Maroc o on directement waɗata kam ko relation ko professeur mo gandanɗa hoorema ko on ko on ko domaine mum ko ɗon yaari donc nder hen noon surtout Maroc to mi liggodiri e professeur uji heewɓe gandanɗa hoorema kadi wonko mbaɗi hen kadi so mbeɗa yetta tan kadi il faut kadi komi yetta ɓeɗon saabu ɓeɗon kadi gandanɗa hoorema mon fof kadi woodi to jaggani kam hen kadi mon fof kadi woodi to conseil kam hen kadi mon fof kadi woodi to wallita kam hen surtout publication ɗi ɗiɗi mo mbaɗmi ɗi wallah holɗin publication ngaji ɗi mbaɗɗa tiroɗe woni les titres ko fate holɗum e publication ji ɗi koye anglais ko no mbimi ɗo ni affaire archéen min kam sujet am d' étude woni koye archéen o donc koye daykuji ko wiyete daykuji ko daykuji ko formation ngaji géologique tan gummi gandanɗa hoorema koye volcanisme saabu magma ummoto koye nder volcan e ko magma o no ardirta ni so ari ha e nder kaaƴe ɗe so cristallisé mo ɗon manam so yoori so natti wadde magma ɗon format kaaɗi gandanɗa hoorema biyetede daykuji donc publication ji ɗiɗi ɗi fof koye hen mbanmi ɗum e publication gaɗiɗo ko géophysique géophysique noon ko domaine gandanɗa hoorema e nder géologie jaaƴƴo gandanɗa hoorema aɗa wawi andude kala ko woni less leydi ko ɗum woni nafoore géophysique kala ko woni less leydi kala ka yiyata ko woni less leydi aɗa wawi andude holno lorori holno sifori haare nde taw ko huccit koye banggue rewo walla worgo ɗum fof aɗa wawi andude ɗum e géophysique article goɗɗo o noon ko wiyete télédétection noon ko image uji satellite wayi tan comme no satellite no woniri dow asman ni tan ƴetta forhoje forhoje gandanɗa hoorema nokku e nder leydi forhoje ɗeɗo noon ko an siblata ɗum sa yi image satellite wayno kono photo ni ƴeftaɗo taw no neɗɗo woniri dow huɓere ni ƴetti photo ni mais taw goɗon photo gandanɗa hoorema ko satellite ƴettata ɗum ko traitement ji ɗiɗo noon mbanmi pour wawde andude holko woni dow d' abord e mbanmi géophysique kadi pour wawde andude holko woni less leydi ndi eyyi ko nder hen noon ma ɗiɗon étude aji mbaɗa nde puɗɗimi yaade terrain ƴeftude échantillon ngaji pour wawde wadde ko wiyete géochimie et pétrographie ɗum ɗon ɗiɗon domaine aji foof kadi koye nder thèse o woni eyyi no mbiɗani ko noon yimɓe pammin seeɗa tan ko wiyete ko volcan woni so tawi leydi yerɓi woni ko yaltata hen ko ɗum woni ko wiyete ko volcan e nder pulaar noon andira ko wiyete ko mborka magma noon ko kaaƴe mawɗe ɗe ganduɗa so jalti hen gara ko ene heccini walla ene ɓakolini so ɓooyi noon yoora ha jamɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe mbawa fudde nder hen kono noon gartaten koye géologie e mbadi kuptude nder leydi Mauritanie holno jiiruɗa hande gandal géologie e nder leydi Mauritanie sen mbi noon wadde mbiyeten ko jaaɓe ha tiri woni université holno sifori ɗo hen eyyi donc gandal ngal no mbimi ni ne yaaji kadi machallah won eɗen jogui kadi professeur uji gandanɗa hoorema de référence donc au niveau de département ɗo kadi wonko fuɗɗi ɗumnede ɗon wonko fuɗɗi waɗede ɗon ha hunde gandanɗa hoorema ko heewi kadi no mbiɗen ni gonɗen koye pays ji gandanɗa hoorema sous développé comme pays ji ɗi foof ko moyen ngaji tan yimɓe manquera saabu no mbimi ni ko kalmi ɗo ko fof ko fate géologie ne heewi analyse uji
donc enen pratiquement en ngala laboratoire uji bawɗi wadde analyse de eko way noon mais ne ɗamina kam domaine o comme ko domaine gandanɗa hoorema jaaƴo e nder Mauritanie ɗo yeeso ma yimɓe mbawa dañde bailleur gandanɗa hoorema taw ne mbawi waɗande menen laboratoire uji mbaɗi noon taw kadi e nder ɗiɗon laboratoire uji kadi ma yimɓe men mbawa wadde hen analyse uji kadi no jiɗiri ni ko noon docteur Moussa Hamad Ba joguiɗen hojomaji meɗen tati battidiɗi guila soutenance thèse o kalten duuɓi jeeɗiɗi no mbiɗa ni ko muñal mawgal naari namdi hewɓe worɓe hewɓe ko ɗon certata woni ni ko ɗon bappoto holko ganduɗa gueɗɗiɗi ko ɓuuri musdema e nder ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi foof keɓɗa ɗum e fannu jangde ha heɓde doctorat o walla ko ɓuuri weldema ko keɓɗa nder ngal ɗo dawal foof hañen ñalama wiyama woni docteur Moussa Hamad Ba mbeɗa sikki gayniranmi no puɗɗorton koto gaynirɗa ɗo ko ñande mbaɗmi soutenance nden ko welama tan woni ɗon saabu ko charge gandanɗa hoorema kewɗo e wonande neɗɗo mbaɗowo recherche kadi sa wattani hakkille hoorema tan kewɗa kadi ko oppude donc alhamdulillah jinnaɓe sehilaɓe cuddiɗo yimɓeɓe mum fof ne jaggi hen ko encouragement ji tan woni ɗon encouragement tan woni ɗon ko ɗin encouragement ji noon waɗi kam minen kadi wadde hen doole gandanɗa hoorema mbeɗa gayna ɗum mbiɗa andi so wonano ɗum ɗon tan min tawno komi weddima ɗum ladde saabu no heewi fuɗɗoroɓe taw gandanɗa hoorema gaynani saabu a yahat tan aɗa dañi difficulté ji surtout kadi sujet mo liggimo o sujet gandanɗa hoorema e ko jaaɗo kadi mo meeɗano haysino ligguno e nder Mauritanie ko seeɗa ko ɗum waɗi kam yidde mawnide ɗum comme ça somi mawnini ɗum mami addu hen résultat gandanɗa hoorema taw goɗɗo jiɗɗo liggade hen ma dañ hunde gandanɗa hoorema des références donc mbeɗa sikki kadi thèse mo mbaɗmi o on kadi ma wawa wonde référence uji holno foti page uji donc omo waɗi hedde 250 page mbeɗa sikki mo wawa wonde référence uji gandanɗa hoorema pour kala jiɗɗo liggade e nokku o kala jiɗɗo liggade sujet mo liggimo pour wawde avance de hen ko musuma e nder thèse o muusi kam tan ko moyen ngaji ɗi no manquiri ɗo e nder leydi ndi no mbimi ni ɗo pratiquement haydara mi wawano wadde ɗo donc kadi ko wayni kadi sono waɗe kadi alay saago moyen ngaji gandanɗa hoorema waɗe hen donc moyen ngaji ɗon so ngala tan sa jogaki mental mo joguimo tan kewɗa ko oppude donc won hewɓe mo gondunomi gandanɗa hoorema taw puɗɗi donc dañde moyen ngaji a faami pour continude ɗum waɗa tan neɗɗo gandanɗa hoorema découragé o wawa oppo yaaha waɗoya goɗɗum donc ko ɓuuri kam musde e ko mbaɗanom préparation doctorat o ko moyen ngaji ɗi no manquiri ɗo ni mbeɗa sikki kadi moyen ngaji ɗi so gonno ɗo kadi ne wawno ni kadi taw mi gayni ko adi ɗum taw mi waɗano 3 ans walla 4 ans tan mi ɗum ni kono kadi ko yettere Allah tan kadi Allah kadi addata hunde tan kone yonti e cikkumi mataw ko joni tan Allah hoddiri ɓuural docteur Moussa Hamad Ba konngol ma hankkadi cakkiringol bayno bandiraɓe yeeɓiyankoɓe nde ɗo yewtere wonɓe nder leydi Mauritanie ha e caggal leydi ndi kadi mbadda hen wasiyaji ɓeɗon waɗoɓe fannu ko wiyete ko géologie taw ko tawireɓe ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie holno ɓe jokkirta ha docteur eɓe hewɓe e fannu ma o kewa ɗo e nder leydi ndi eyyi kañum ko weltade tan e invitation o saabu ne weeli kadi andinde ko ganduɗa donc mbiɗa sikki hande oɗo plateau mi dañi kam opportunité andinde yimɓeɓe e seeɗa mo gandumo saabu no mbimi géologie no wayi yaade ni min ko seeɗa tan gandumi hen mi suwa taw kadi mbeɗa andi to kemi doctorat ɗo ko ɗon kadi hankkadi jangde wonde foti fuɗɗade saabu hankkadi sa heeɓi doctorat kadi il faut ko valorise ɗum valorise ta ɗum noon koye wadde publication ji valorise ta ɗum ko continude jangde nde ɗum ko diplôme tan woni ɗo mais ko heddi ko koye yeeso woni donc ko fate domaine o no mbimi ni donc il faut hande eɗen kaala trop eɗen kaala no feewi ko fate français ko wayi noon kono hande domaine science ko domaine mo mbawɗa wonde fof que ça soit géologie médecine walla biologie il faut kadi ko jangga anglais o no feewi saabu no mbimini recherche hande woni tan koye anglais donc il faut ko mbawa développade nder anglais o beete kadi ma waw dañde hen ko jiɗɗa ko anne kadi mbawa publide hen comme ça e aduna yimɓe kadi mbawa andude an ko ligguiɗa ɗo e nder Mauritanie o andinde yimɓeɓe kadi géologie Mauritanie ne woodi ko sa publié e nder anglais o ma yimɓe fof mbawa janggude ɗum ganda kadi an o ko mbaɗɗa ko machallah jaram
bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓannoɓe ayaw habdilde télé Mauritanie wonno koɗo men e yewtere nde ko docteur Moussa Hamad Ba mo ganduɗa kanko woni géologue gadano taw ko baɗɗo soutenance mum ɗo e nder leydi Mauritanie o wawi haalande en kadi holko woni géologie e mbadi kuppidinde holko firti ngal ɗon gandal o wawi kadi sembinde en kadi ɓesguji leydi Mauritanie ha tengti wonɓe nder oɗon fannu holti tigui ko woni kadi caɗele ngal ɗon gandal wadde ɗum ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie ɗo ko musidɗo moon Amadou Samba Diop aɗa hakkude men kadi ko yontere Allah so Allah jaaɓi ɗo e nden gonen jaam on jarama.